Jam moƴƴo waane mon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Hannde ko njaslaare 5 lewru morso, hitaande 2023. Ina hawri e alarba 17 lewru taaske hitaande 1444 fergo. Juulde haaraan ko ñande mawnde, so en paami aljuma 28 lewru morso, hitaande 2023. Daawal keddingal e ñalngu haaraan ko balɗe 23. Pulaar wi, teddungal ngaasiraake rondete. Kono Maki Amadou Buuɗi Sall o wi, teddungal rondetaake luttete. Jaaraama Maki. A reenanii fulɓe harmeeji mumen jeeɗiɗi. Min ngujjataa, min penataa, min kulataa, min njamfotaako, min taƴataa enɗam, min pirtataa aadi. Kala ko dañaa, ko renndaa. Min ɗawataa. Kuɗol, Taan Diine Si, sawto, koninke leñol, wallifo, Amadou Alhaji Ly mo cuuɗi meɗen Ndulumaaji. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yo joom jam waɗan en jam. Njaaraama.